Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. به الألسنة وتعتقده الأفئدة من واجبات أمور الديانات. Ko ɗum wona dambugal, ko honɗum ngal jantantoo en, ngal sifantoo en, ko ko ɗenɗe ɗen haani wowlude kon ka diina, e ko ɓerɗe ɗen haani fiɓugol kon, immorde e piiji waɗɗiiɗi jeyaaɗi e diinaaji. O wii ɗo addiyaanaat, diinaaji. O faandaaki ɗo diinaaji buy. O anndi si innaama addiyaanaat, ko heewi kon, ngol konngol ɗo haray no naatori ɗon diina annasaara e diina alyahud, e hay diinaaji moƴƴiniraaɗi ni nala ni, ɗi tawata ko yimɓe tun jooɗi haldi fotti inni yo waɗ ɗum ɗo diina, wano buudiya e waaɗi wano ɗin, ɓe innay tun addiyaanaat, diinaaji. Kono na o mustala o faandi ɗo few. Ko o waɗiri jam'u, ko tawde jokkuɓe diina l'islam ɓen no ɗuuɗi, sabu ɗuuɗugol jokkugol jokkuɓe ɓen, o ɗuɗɗini ko jokkaa kon. Kono ko huunde wootere. Kala tawi ko min waajibaati umuuri diini. O adda alif e lam addiin, on ɗon wona alif al mu'arrif. Haray no annda ko diina l'islam, ɓay ko fii ɗum wona e wowleede gila ɓaawo ga. Kono fof e mum ko ɗum woni ko faandi ɗo, wona mustalah al mustahdathu jooni, kala diina wi'aaka jooni ɓee ɗo no rewira ni kañum kadi, hay si ko rewooɓe na'i, ma rewooɓe naange, ma rewooɓe ko rewi wo, wiyee kamɓe kadi ko ɓe joomiraaɓe diina, fof wiyee awa ko diyaanaat. No ardi noon e jooni noddaandu wi'ugol ko tawhiidul adiyaan. Tawhiidul adiyaan, ɗum wo ko waɗugol diinaaji ɗin fof huunde wootere. ONG international jono woodi, organisation international, ko tawata yimɓe joomiraaɓe ko'e, joomiraaɓe jawle, accintiniiɓe laamuuji, wonaaɓe financeede financement ji mawɗi no e nder muuɗum. Ɓen ɗon ko honɗum woni haaju muuɗum, honɗum woni golle maɓɓe ɗen, wo ko yo diinaaji ɗin fof yo ɗi hawte ɗi waɗe huunde wootere. Bi maana, jooni wota sertu hakkunde julɗo on e chrétienjo on, hakkunde julɗo on e juifjo on, hakkunde julɗo on e buudiijo on. Fof yo won tun jooni, awa en fof ko en julɓe. En fof en gomɗini diinaaji iwruɗi ka asama ɗin, ella wo alaa. Ko ñaamuɗon wo yo men ñaamu, ko yarɗon wo men yaray, ko gerɗon wo men geray. Na ella. Ɓe yiɗaa ko wiyetee kon attamayyuz biddiin, sertugol e diina mum kan, ko diina mum kan wi'i kon, hara ko ɗon kañum hattata, tawa ɗum ɗon yiiɗo mo o annda, ɓee ɗoo ko julɓe ɓen ni, sabu ɓe ñaamataa ɗum ɗoo, ɓe yarataa ɗum ɗaa, ɓe waɗataa ɗum ɗoo, ɓe waɗataa ɗum ɗoo. Wonaa yo ɗum waɗu, ko ɗum woni senndindirgol communauté international on. Wono jeyaa ko woni senndirgol jamaaji ɗin, wo ɗii diinaaji. Inne ɓee ɗoo ko julɓe, ɓee ɗaa ko ɗum ɗoo, fof yo wonu gootum. Wano woniri non jooni yehi kamɓe diinaaji maɓɓe ɗin, ɓe rectifii, ɓe moƴƴintini, ɓe modifii, ɓe itti, ɓe watti, ɓe waɗi ko ɓe faalaa, hay yaadi e no ɓe faaliraa non, tawi jooni ko innde nden tun lutti. Ɓe faala l'islam on kadi yo wa'u non. Si wa'ii non, haray problème alaa. Diina ka alaa woɗa. Ɓen non ino wakkilii koy. Ko ɓuri ɗuuɗude kon ko julɓe ɓen wona e gollitireede fii yo ɗum laato. Parce que ɓe anndi ko julɓe ɓen woni laaƴiiɓe, woni feere ni menen, diina men kan jaɓataa ɗum ɗaa, jaɓataa ɗum ɗaa, jaɓataa ɗum ɗaa. Jooni non nde wonnoo ɓe jogii moyenji, ɓe jogii ko wiyetee at-targhib wa tarhib, wonde ɓe hulɓinay, wonde ɓe multay, ɓe yeena, ɓe hettira woɓɓe goo tawa ko joomiraaɓe haqqillaaji, jogiiɓe postuji njani e nder leyɗe lislaamu ɗen, ɓe ƴetta ɓen ɓe gollitira, ɓen adda ɗin ideeji. Awa, jooni fof yo won huunde wootere. Ko min faalaa jooni ko yo chrétien ɓe ɓen e julɓe ɓen e juif ɓe ɓen, en fof ko yo won huunde wootere. Awa, wonaa enen fayda julɗo jooɗotooɗo e hakkunde ka Alqur'aana wona e darteede. E naamitorike onon chrétien ɓe ɓen, wakkile naadon ɓiɓɓe mon ɓen ka chrétien yaagal. Sifa ɗum e tawhidul adyan. Idan naa ɗum kanko woni ko o faandii ɗo. O faandii ɗo ko ko tawata ɗenɗe no haani wowlugol e piiji waɗɗiiɗi ka nder diina, tawa ɗum ɗon gasata, ngal ɗon dewal gasata sinaa ɗenngal ngal. E ko tawata ko finnde nden, ko ɓernde nden fiɓata. On anndi dewe ɗen goɗɗe goo ko ɗenngal ngal gollata ɗe, goɗɗe goo ko ɓernde nden gollata ɗe, goɗɗe goo ko tere luttuɗe ɗen woni ko gollata, goɗɗe goo ko jawdi ndin gollata. O wi'i, min zalika, no jeyaa e ɗin piiji ɗi tawata ɗenngal no haani wowlugol, ɓernde nden fiɓa, al imanu bil qalbi, gomɗingol ka ɓernde. Ko wiyetee gomɗingol ko hoolagol. Hoolo inna, ɗum ɗo, ɗum ko goonga. Ene, a yiɗa hooli ɗum? Wallahi, miɗo hooli ɗum. Ɗum ko goonga, ko selli ken. A wowlirii koy ka ɗenngal, kono ko honto fiɓuɗaa ɗum wonde no selli, ko gaa taw gomɗini jaɓi ka ɓernde ma? Non on tuma si yaltintinɗaa ɗum ka ɗenngal, ɓay yimɓe ɓen yi'ataa ko woni ka ɓernde kon, hollirɗaa ɓe wonde, "Hii, ɗum ɗo hiɗa hooli, hiɗa gomɗini, hiɗa jaɓi." Wan nutqu bil lisaani, e wowlirgol ɗenngal ngal. Honɗum on tigi fiɓata ka ɓernde, o wowlira ɗenngal ngal? Ko wonde, Allah ilaha, anna Allaha kan ilahun wahidun la ilaha ghayruhu. Ko wonde Allah, o wi'eteeɗo Allah, mo alaa tokora e nde innde ɗo. A yahataa fotta e goɗɗo ina, honno minute inna ko Allahu mi wiyete. O weddorɗo nde innde ɗo, wonde ilahun ko o reweteeɗo, wahidun gooto, la ilaha, Allaajo alaa haanɗo reweede, ghayruhu, so wonaa kanko. Ɗum ɗo a fiɓay ɗum ka ɓernde maaɗa, gomɗinaa ɗum, jaɓaa ɗum, hooloɗaa ɗum, pellet. Wowliraa ɗum kadi ɗenngal maa ngal. On tumaati non ko ɗum lanndi maa kon, golliraa ɗum kadi tere maa ɗen yi'oo. Wi'ugol tun diina ka ka ɓernde, diina ka ka ɓernde kori. Ɗum ɗon tun yonataa. Si diina kan woni ka ɓernde tun, ɗenngal ngal wowlay. Si ɗenngal ngal wowlii tun, tere ɗen gollay. Diina no ka ɓernde maaɗa, ko diina kan wi'i yo a waɗu kon, a alaa e waɗde. Inna diina no ka ɓernde, naa goɗɗo ɗaynoɗaa, ko hoore maa ɗaynoɗaa. Diina no ka ɓernde, ko diina kan haɗi kon, ñande woo ko ɗon ñallataa. Inna diina no ko ka ɓernde woni, ko hoore maa ɗaynoɗaa. Idan, ko selli kon o iman, ko wiyetee iman kon, no ɗuytoo, no ɓeydoo, no ɓurondira kadi. Imaanu goɗɗo no ɓura imaanu oya. No woodi e feddeeji askintinniiɗi e lislaamu gila neeɓi, wi'uɗi wo liimaanu ɓurdataa, ɓeydataako, ɗuytataako. Si woni a hoolike, hoolaare alaa, miɗo hoolii seeɗa, mi hoolaaki seeɗa. Ɓe wi'i kamɓe, imaanu meɗen ɗo, enen goɗɗo e meɗen ɓurɗo lowde liimaanu ɗo, e imaanu Abubakar Siddiqi ɗo fota teero. E moƴƴi. A anndaa Abubakar. A anndunoo mo. E liimaanu makko on, a tawani maa gootum. Ko anndirtee liimaanu on no ɓurdi, ko golle jogiiɓe liimaanu ɓen ɓurdata kon. E sen ndaari wano fewndo Gazwatu Badri, Nelaaɗo waajike sahaabaaɓe ɓen, ɓay o ndaari o tawi ɓe heeferɓe no ɗuuɗi. Hiɓe jogii aalaaji. Ko ɓe yaltani ko digi gere. Hiɓe mawnintinni, hiɓe holli ɓuri maɓɓe alaa. Nelaaɗo yaltaali fii gere. Sahaabaaɓe muɗum ɗuuɗaa. Aalaaji ko ɓe haɓirta kon ɗuuɗaa. Ko ɓe yaltannoo ko seteeɓe. Njula. Njula mettaa hulɓinde. Kono o tawi jooni, hii, njulaaɓe ɓen dogii laamike. Jooni ko armiiɓe ɓen woni ko présenté. O fewti sahaabaaɓe ɓen, o waajii ɓe, o wi'i, "Hannde, mo ɓee ɗoo wari, ɓe sahindinni mo. Tawa ɓe dogaaki, ɓe dogaali, ɓe hewtoyi mo, haray o waɗi paɗal, o hucciti, ɓe hewtoyi mo e laawol, ɓe wara mo. Tawa mo fewtondiri e maɓɓe, himo gertaade, mo waɗde ber ko mari feere kon fow, haa kono ɓe foola mo, ɓe wara mo. Oɗo ara mi fawtanike mo aljanna. Seede liimaanuuji ɗin no ɓurda. Ko ɗon goɗɗo hari mo jogii tamarohoy e junngo makko, woɓɓe noni ko koye jeɗɗoy. O ƴetti gokkun, o ƴakki, o tutti foɗɗere nden, o liɓi. O ƴetti gokkun, o ƴakki, o tutti foɗɗere nden, o liɓi. O ƴetti gokkun, o ƴakki, o ndaari, o tawi no lutti wano tatoy maa nayoy. O inni, si mi wuurii haa mi gayni ñaamugol koye tamarohoy an ɗoo, en mbara ɗan ngurndan no juuti. Tawi liimaanu lanni huɓɓude few, hewtoyi du 200%. O bugii luttukoy koy, ɓay Nelaaɗo inni, "Acca, yalla, bisimilla. Qatiluhum ala baraka, bisimillah, wa ala barakatillah." O ƴetti aala makko on, o ukki. O wari, o wari, haa o sahindinna. On anndi ɗum ɗon, liimaanu on ɗon e liimaanu inneteeɓe ɗo, awa, jooni haray ɗo fii sabilillahi, fii nde juulirde ɗo, yo nde moƴƴintinne ɗo, haray ɗen hatonjini ɗo e telen 3 millions fii moƴƴintingol nde juulirde men ɗo. Awa, haray jooni mo bee, awa, toraama ɓeru wo ko Allah taaginani ɗum. Ndaara ɗon 100 000 francs na, ɗiɗo no ɗuuɗi. Kin waɗa 50 000, wayno mi relan e ɓee ɗo. Ƴetta, ah, inɗo Allah no arsiki mi ɗo 50 000. E, ah, on jaaraama, albarka, on jaaraama, Alhaji en. Fof ndaarindira en. Ko ɓee ɗo noon hooloranoo. Yalli imaanu ɓee ɗo ko gootum. Imaanu immotooɗo wala juulude, wulla. No woodi sahaabaaɓe goo ɓe waɗayno jemma on fof darɗe ɗiɗi. E imaanu mo tawata waalay dansude haa weeta, haylay koyngal haa weeta. Ono ko jiɓeyne fof ko ɓine la ilaha illallah. Yalli ɓe noon iman maɓɓe on ko gooto, iman maɓɓe on naa gooto. Ko ɗum waɗi Ahlu Sunna wal Jamaa, kamɓe ko ɓe waɗiri taarif, taariful iman, bi maana hum adkhalu al a'mal fi musamma al iman. Ɓe naadi golle ɗen e nder ko wiyetee ko liimaan on. Al iman huwa al i'tiqadu bil jinan, wa nutqu bil lisan, wal amalu bil arkan. Yazidu bit ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. An tigi sa wattani hoore ma, an tigi jooni mo bee yo remarque hoore mum. A taway sa'aaji goo liimaan ma on no toowi moƴƴi, kala ka wi'a fii Allah tawa aɗa wakkili, a ittay hara wurin, hara ɗum sattanaama hay seeɗa, wonki maa ki hara no weltori. Saa'iiji goo, si innama fii Allah, hee, haray ko ɗaɓɓuɗaa, o ɗaɓɓata hawka ka moltoraa yalta, hara goɗɗo o anndaali, anndaali fii ma sakko feloore jokke. Idan, ahlul haq, yimɓe goonga ɓen, ko ɓe wii kon ko ɗum woni goonga, wonde liimaan on ko fiɓetee ɗum ka ɓernde, wowliree ɗenngal ngal, gollitiree tere ɗen. Si on tigi golli ɗoftaareeji buy, ɗum ɓeydoto. Si o yeddi Allah haa ɗum ɗuytoto. Ngal sallallahu alaihi wasallam maaki, "La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Wa la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min." Naam. O inni ko haana fiɓeede ka ɓerɗe, wowliree ɗenɗe ɗen ko wonde Allah reweteeɗo alaa sinaa kanko gooto, alaa reweteeɗo goo, allaajo goo si wonaa kanko. Wala shabiha lahu, alaa nanndidiiɗo e makko, wiyee kaari e Allah no nanndi, ndaara, ɓe no nanndi, sabu na ko Allah waɗi o, kan kadi o waɗay. Hiɓe nanndi haa feƴƴiti, o alaa ɗum. Wala nadira lahu, o alaa yelɓindirteeɗo, yeridiiɗo, fotondiroowo. Nadir, ko wiyete kon, français ɓe wiyata kon homologue, ko fotayɗo e makko. Ɓe innay jooni, wano si tawi ministre affaires étrangères leydi goo yahi tawoyi ministre affaires étrangères leydi goo, ɓe innay qabala waziru kharijiyati dawlati kaza nadirahu fi dawlati kaza. Fotondiroowo makko on, Allah o mara fotondiroowo, o mara tokkal. Wala walada lahu, o alaa ɓiɗɗo kadi few. Ɗon anndi no woodi wiiɓe, wa qalu walada Allah, wa innahum lakadibun. Ɓe wi wo Allah no jibini, emba ɓe feni. Arabuɓe buyno, ado l'islam ɓe fiɓuno wonde malaykaaɓe ɓen ko ɓiɓɓe Allah rewɓe. Annasaaraaɓe ɓen, ɓe inni Iisa, woɓɓe inni Iisa ko ɓiɗɗo Allah. Alyahuudu ɓen, woɓɓe no wi'i Uzayr ko ɓiɗɗo Allah. Emba ɓe feni. Ko ɗum goɗɗo arno lanndi peerjo Qissis, o wi'i, "Ene, kimi lanndo ma goɗɗum. Iisa njombuno?" O inni, "Subhanallahi. Iisa njomba? Iisa njombaano." O wi'i, "Ko honno hay o njomba?" O wi'i, "Mo ɓuri ɗum, ɗum no ñiddi miijitii argol e debbo, ngu salte, jiiɓa hoore muuɗum, taa ko bee lootoyo. Ɗum ɗo, Iisa ko Ruuhullaahi. Ono ɓuri ɗum. O watta ɗum, kon ko ñiddi ɗum, ɗum ko beru men enen." Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Jooni noon, kanko e Allah, ko hombo ɓuri haanude woɗɗitaade ɗum, senaade ɗum, laaɓa e ɗum? Tawi jaka o nannginoke, o anndaa le. Min anndaa ko min woni wowlude nani jaka. Aslama tawwa. O jaɓi ɗon l'islam kisa. O wi, "Wallahi ko fenaade." Ko honto, ayna kana aqli? Honto haqqillande wonno? Ko honno seninta ɓiɗɗo on e goɗɗum inna baaba on kañum o waɗi ɗum? Hiɗen anndi ɓiɗɗo on so heɓoto. No sunna on yaarino. Ko be on tigi ƴamo naɓa haɓɓere gorko taw o ƴamoya. Ɓe taw ko hombo nesiraaɓe Allah? Ko hombo humuno dewgal ngal? Ko hombo woni ben on ɓeyngu Allah? Subhanallah. Innaha la ta'mal absar, walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Idan, wala walida lahu, o alaa kadi jibinɗo, o alaa baaba, o alaa neene, o alaa ɓiɗɗo. Wala sahibata lahu, o alaa kadi sonnaajo wondiɗɗo. O alaa sonnaajo few. Darotooɗo ka dammugal ina, "He, hannde noon so tawii complet Bamako araali ɗo, haray ɗo en, haray en faamondirtaa." O alaa ɗum kanko. Ɗii ɗoo fof piiji, ɓiɗɗo en, ɓeyngu en, jawdi en, bolondaa en, ɗum ɗoo fof koko timminiree. Ko si tawii neɗɗo no anndi pellet aray e nokkeeli goo tawa o gaynantaa hoore makko. Himo hatonjini e ko sammbitoo mo ɗon, ko uddana mo nden yolnde ɗon. Ko ɗum si mo hatonjini e ɗum, so o nawyoyi, o tawa mo hatonjini e ɓiɗɗo, tawi ko woni wo ko ottugol. Si immoto ko woyi, si jooɗoto ko woyi, tawa himo hatonjini e ɓiɗɗo fewndo ɗo ina enen yaade njombu law, heɓa ɓiɗɗo tawa nde no nawyoya, hara ɓiɓɓe ɓe daranto ɗum, addana ɗum piiji ko tawata waawataa addande hoore mum on tumaati. Ko noon kadi ɓeyngu ko ɗaɓɓantee, ko so faale immi, on tigi na si faale immoyke hara on tigi no, ko, ka ittata faale no takko mum ɗo. Ko wiyetee on tigi no hatonjini e gorol muɗum, ko si ɓurɓe mum doole yani e muɗum. Hina bappankaari, kotankaari, awa do, awa ɓeeɗo ɓe faalaama ɗam tooñude. Watta ma e sookeeje mooɗon. Ɓe inna, "He, menen o ko ɓiɗɗo amen ni. Mo memi o ɗo, haray ko menen o memi." Si en tabitinen ɗum Allah, hara en wi Allah no ɗoyti. Donc, imo hatonjini piiji ko senndina mo, kanko kadi ko wallitoo mo. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Wala sharika lahu, alaa mo o kafidi. O alaa associé. Wiyee awa jooni, kanko, telen Afrique on e Asie on ko kanko tagi, kono Amérique on e Europe on to, ɗum ko kaari kañum kadi tagi ɗum. Law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna, idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Si tawii no hara allaaɓe goo no woodunoo e Allah, no wondunoo e Allah, wano ɓe wiiri noon, ko allaaɓe buy, ñande goo en nanano gudu gudu dow ga ger, ii, ko honɗum waɗi? Ii, ko patron ɓe ɓen nanngondiri. Allaaɓe ɓe feppaali, puisque o yano faala yo ndiyan ɗan saaƴu, o yano faala yo hokkere waɗu. Eɓe nganndi e leydi goo ɗo, saa'i goo, président ɓe ɗiɗo wooduno, tawi décret ji yaltina, nomi premier ministre, ala ka mi nomi premier ministre, a nomi ministre défense, min ka mi nomi ministre défense. Kono en anndi juutaano ka. Yaltata, tawi wonno kuccu kacca haa tawi woɓɓe ko ɓe yaltinino e ngay tawa ndowu. Si tawi no hara Allah ɓe ko ɓe buy nun, ko pellet ɓe fottata ɓe piiji ɗin fof. Wawata wonde ardiiɓe ɓen ɓe fota puissance, hin? Ɓe ronka sonkude e nder ko ɓe woni e dimsude kon. Idan o alaa mo o kafidi. Woni wala sharika lahu bi amrihi, afwan, wala sharika lahu, alaa mo o kafidi. Laysa li awwaliyatihi ibtida'un. Arandeyaagal makko ngal alaa fuɗɗoode. En anndi enen fof arandeyaagal men ngal no mari date. Ko honde on tigi fuɗɗi? Honde ko gila, yo, kaari jibinaa ko 1958. Idan ado ɗum ɗon hari o woodaaka. No woodi ka fuɗɗoode makko nden, ka wiyetee ko ɗo o fuɗɗi. Jokka non ɗon. Kala ko mari ka fuɗɗi, haray no mari ka hattoyta. Kanko non, ko kanko woni arano. Kono ko honto aranoyaagal makko ngal fuɗɗi? Hari, masalan, en ari Alla alaa, ko gila e ado duuɓi miliyonji 999, ado hannde, on tumaati Alla heɓi. Ɗum alaa. Ɗum alaa. Alaa arandeyaagal makko ngal alaa ka fuɗɗi. Wala li akhiriyatihi inqidaa'un. Sakkitoode makko nden kadi, sakkitoode makko nden alaa kadi lannoygol. Alaa ka yahata duuɓi miliyarji haa saabakaari wonoya hannde Alla alaa. Lanni kanko kadi o maayi. Fii makko lanni alaa. La yablughu kunha sifatihi alwasifuna. Sifotooɓe mo ɓen, ɓe waawataa hewtoyde haqiiqaaji tigi tigi sifaaji makko ɗin. Hay gooto alaa wawɗo sifaade Alla haa o sifoo jaati makko on tigi tigi no haaniri non. A wowlay non mbel ko marɗaa feere ko, mbel ko haqqille ma ƴettata kon. Ko waɗi fii Alla on no diwi haqqille men ɗen. Ɓe wi al mahdud la yughatti al la mahdud. Wo ko tawata espace muɗum no happaa, ɗum waawataa suddugol ko espace muɗum happaaka. Ka, sa ƴetti jooni daraade ɗi ɗo, mo 2 mètres sur 2 mètres, a wi a sudday mo juulirde nden ɗo fof, a yangoto haa lutta e yangi. Kono ko fanɗi kon waawataa suddude ko ɓuri njanɗude kon. Idan haqqille neɗɗo no happaa, doole mum haa ka yaata ɗon no limitaa. Alla non kanko, sifaaji makko ɗin, doole makko ɗen, jaati makko on, alaa happoodi mum, alaa. Ɗum no waawi ka goɗɗo enna jooni, ɗum ɗo no metti fii. Tawi jooni aren e piiji ɗi waaweten anndude. Ko goonga, Alla en yi'ataa mo. En anndirtaa mo so'irɗe ɗen, anndirɗe ɗen jowi. Lunnagol ngol, mettugol annda no haaɗi maa no rijji, nanugol hito ngon annda no senƴi maa no urki, meemirgol juuɗe ɗen annda no ɓowri maa ɓowra. Ɗi ko wiyetee alhawasul khams, en annditaa ɗo fof ko Alla. Ko ɗum si falasifa en wi'i wo Alla alaa, si Alla no woodunoo, en anndirayno mo gootel en, imma yi'ugol albasar, yi'ugol mo, maa nana hito makko, maa ɗum o luuɓa uurengol makko ngol uura en, maa metten, ƴi'en ɗum ɗo, en nehi tasna Alla ɗin. Ɗum no haaɗi, maa ɗum no lammi, maa ɗum no rijji. Maa meemen no ɓowri, maa no ñaaɗi. Ɓe inni ɓay tun ɗii ɗoo jowi non, ko ɗum ɗoo goɗɗo anndirta ko woni haari e muɗum, haranaa ko woni e nder maa, ko woni haari, ko ɗum ɗoo anndirta piiji ɗin. Ɗii ɗoo fof non, Alla anndiraaka ɗi, ɓe inni Alla alaa tigi on. Alla ko yimɓe ɗum waɗi ɗum ka haqqille muɗum, kono naa huunde woodaande. Laysa lahu wujudun fil kharij. Ɓe inni wo annabaaɓe non e nulaaɓe ɓen, ɓe joui rôle monnaaɗo. Hiɓe jarna. Si ɓe ɗayni yimɓe ɓen, haa yimɓe ɓen waawi hejjude ka aduna ɗo, tawi tooñoowo on no waawi wondude e tooñeteeɗo, puisque innama so tooñi mo naatoya yiite, awa so waɗi ɗum ɗo, so waɗi ɗum o naata aljanna, haa yimɓe waawi hejjondirde. Ɓe jaaraama ɗon. Wo kono ko ɗayni, ko sama kala. Jooni, Haqqille. Haqqille anndorta ɗi piiji jowi non. Mahsusatul khams, al aqlu la yurafu biha. Ko goonga kana goonga. Kono si goɗɗo lanndike mo si ene ayɗa mari hakkil. Ko noon tun jaaboto. Woni ko a seeti, ko mi lannda si mari hakkil. Tawi si hakkil ma ki juuti ka e ki yaaji. Ko danehi ka ko ɓalehi. Ki luuɓi ka e ki uuri. Ki ɓowri ka e ki ñaaɗi. Ɗum ɗo fof ko anndita. Kono pellet hiɗen anndi, e nder meɗen, hiɗen anndi ruuhu no ga, haqqille no ga. Idan wona, laysa min al gharib. Nde huunde wonata hara a anndirta nde ɗi so'irɗi ɗo fof, kono hara hinde wooda. Tayyib. O wi Allah subhanahu wa ta'ala sifaaji makko ɗin, sifotoɓe ɓen wawata anndugo hewtoygol ɗi tigi, tigi, tigi. O'o. Wala yuhitu bi amrihi al mutafakkiruna. Huɓindataako fiyaake makko kanko Allah miijotooɓe ɓen. A miijoto haa wi'a a anndi fi Allah nefti nono min mi, fi Allah o. Gila ka fuɗɗi haa ka hatti mi anndi. Oye, aɗa ignoré. Ya'tabiru al mutafakkiruna bi ayatihi. O wi miijitotooɓe ɓen, kalkilooɓe ɓen, gollitirooɓe haqqille ɓen, ko ɓe taskorta ko maandeeji Allah ɗin, wonaa jaati Allah on. Wala yatafakkaruna fi mahiyatihi, ko ɗum mi annduno. Kanko waɗi mahiyatihi, kono miɗo tanƴini ko mahiyati zatihi. Tigi tigi mahiya ko woni huunde nden, huunde jaati huunde nden tigi tigi tigi. Ɗum wiyetee mahiya. La Allah no gasa ma'iya, e ndiyam mun ɗan. Yani ndiyam jaati makko ɗan ma matière première ko o moƴƴiniraa kon. O miijotoo ɓen wonaa ɗum ɗo ɓe miijotoo. Mo miijike ɗum ɗo o lutte, o feetay. Allah taw harnaa e tara o woni, sinaa ɗum woto rewa e makko. Jooni hara mo wonti hunnduko mo miijotoo. Ini Allah, huunde o fuɗɗi. Ini, ko huunde o lannoyta. Ini, kanko ko honɗum tigi, tigi, tigi. Ini, ko honɗum o moƴƴinaa. Anndataako. Wallahi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Tafakkaru fi makhluqatihi, wala tafakkaru fi dhatihi." Miijitee fii e nder ko Allah tagi kon. Ko ɗon anndoton mo. Ndaaron ɗee pelle, ndaaron ɗee maaje, ndaaron ɗan ndiyam, ndaaron ɓee yimɓe, ndaaron ɗii daabeeji, ndaaron o asama, ndaaron naange, lewru, koode, ɗum ɗo. Anndo moƴƴinɗo ɗum ɗo on, moodi. Ono jogii doole. A sora e pelli, tiggitoɗaa haa kufune ma sora. Yi'a tunte, tawa si on wuluure on, on memmini tunte nde memminataako. O adduɗo wallinde ɗo, ono jogii doole. Idan, ko ɗum ɗo ko yaa miijito tagoore makko nden, ko tagi kon, ko ɗon anndata ganndal makko ngal e doole makko ɗen e muuyaande makko nden e mbawdi makko ndin, kono naa jaati makko on kanko. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi. Yimɓe ɓen waawataa huɓindaade hay huunde e ganndal makko. Illa bima sha'a, sina ɓen ko yiɗi o okkori ɓe seeɗa ni. Wasi'a, yaaji, kursiyuhu, jullere makko nden, kursiyu makko on, as-samawati, yaaji ɓuri asama'uuji ɗin, wal arda, e leyɗele ɗen fof. Wala ya'uduhu, tampintaa mo, lorrataa mo kadi, sonjataa mo, hifzuhu, ma reenugol ɗii ɗoo ɗiɗi, arso on e kursiyu on, wa huwa al-aliyyul azim, kanko woni toowɗo, kanko woni mawɗo. Al-alimu, kanko woni ganndo. Al-khabiru, kanko woni humpitiiɗo. Wiyetee mukhabarat. Al-mukhabarat al-amrikiya, honno ɗi wiyetee? CIA. E KBG. Hari ko mukhabaratuji ɓurɗi. Hono KBG e saa'i goo, ɗum ko mukhabaratul soviétiya. Miɗo jannganno portoojo goo, tawi ko hulɗo ɗon kadi soviétique. O inni wo hay si tawi aaden e ɓeyngu mum no yiidude ka danki, wora e KBG no anndi fii makko. An kadi a woni ɓe nani. Fewndo ko guerre on woni hakkunde Irak e portoɓe ɓen. Journaliste goo no wowla e radio goo, o inni wo satellite ji américain ɓen ɗi ɓe addi fewndo Irak ɗin fewndo ɗon, wo e char de combat ji Saddam ɗin, char de combat ji ɗin, wo kun tappay kun, ene keletege un tappay kun, e honno wiyetee, kural ngal, ngal fetta, anndi no ton bullum seeɓu kun seeɗa ko kun ɗon arata tappa ɗon tun, kural ngal fetta. Wo kun ɗon hara hiɓe reeni kun. Allah wirti mo. Saddam moƴƴini avion moy nanndol lahol. Ko wayi wa avion o carton. Amérique ari junji bombuje ɗum, bombure wotere ko moƴƴinirte ko 500 000 dollars. Ɓe ari ɓe bombi ɗum, ɓe bombi ɗum, ɓe munci ɗum, imo ƴetti ko avion je makko ɗin fuu ɗo nokku goo. Ɓe munci ɗum, ɓe bombi ɗum, haa ɓe sikki haa lanni, haa lanni. Français ɓe inni, hee, koni ko sama kala wonno, ko carton ji wonno nge bombude. Ko jaguwaaje français ɗen, ko ɗen ɗon tampinno, e ko ɗen tampinno Saddam. Ko ɓen yahoy tawi ka ɓe wonoyta dow ton, antiji makko ɗin, anti-aérien ji makko ɗin waawataa hewtoyde ɗe. E hoore kamɓe ka ɓe woni ton, si ɓe loŋike, ɓe haynoto tigi tigi ka avion je makko ɗen ka ɗe woni ton. On tumaati ɓe, kamɓe kadi kono ko ɓe liɓata kon waawataa fusude, parce que épaisseur mum no tiiɗi. On tumaati ɓe addoyi bi, on no ko BFT2. Hein? B5, B52. Ɓe addoyi ɗen noon, tawi ɗin bombuji ɗon no waawi kañum lancude daalwal ngal hewtoya ka ɗon ton. Almuhim, shaahidu on ko wonde Allah ko o khabiir. Kanko, yani ko wiyetee khabiir ko humpitiiɗo, ko annduɗo, ko faamuɗo piiji ɗin no ɗi haani faamirde non. Kanko hatonjinaayi mo ɗaɓɓa murasina a yahu ɗo, kala ko waɗi toon a anndinaa men ga. Haray ko an wonani en toon. Kanko hatonjinaaɗo. Ganndal makko ngal no e nokki ɗi fuu. Ñuungi wonungu e yaade e fetere niɓɓutunde, tumbere jemma. Ko ngi yahata ɗon kon, ko ngi ndiɓɓata kon, Allah subhanahu wa taala no jenti mo reeni ngi. Oɗo ko khabir ka. Oɗo ko goɗɗo naata inna jooni mi naata ka courant, yo mi fermo courant, yo mi fermo bafanga, mi accu rideau on, yo mi suddo, mi suumo. Si mi waɗa ko o yiɗaa kon, mo yaɗayna e hoore ma woni. Hein? O ko humpitiiɗo. Almudabbiru, fewjoowo kadi, eɓɓoowo piiji ɗin, tadbir, ko eɓɓugol piiji ɗin, inna kun ɗo si yaari nii, e haray ko ɗum ɗo yaltoyta, kun ɗo ko ɗo duwa rewde, kun ɗo kadi ko nii duwa altorde, kun ɗo ko ɗo duwa wonde, oɗo ko fewn ɗo duwa jibineede, oɗo ko fewn ɗo duwa mayde. Ko ɗum wiyetee at-tadbir. Al-Qadir wawɗo, si waɗi tadbir, o eɓɓi piiji ɗin fof, ado piiji ɗin woodeede. Ko atti tagude ko karambol. O wi karambol ngol yo ngol winndu. Karambol ngol inni, "E Allah, mi winnda honɗum?" O winndu, o wi, "Winndu maqadirul khalqi ila qiyami sa'a." Winndu eɓɓere, eɓɓooreeji tagoore nden. Ko honde kaari jibinte, ko leydi honto, ko hombo wonata mawɓe makko ɓen, ko o wuurata kon, ka o jindata, ko o heɓata, ko heɓata mo, nde o maayata, ko malaaɗo maa ko malakita. Winndu fof. Fof waɗa ka unité centrale. Sen ndaari jooni en taway yimɓe law ɓen no waawno ronkude gomɗingol ɗum, kono enen jooni ɗen waawi gomɗingol ɗum goy. Laawol kisal ko laawol Ɗon anndi o internet no ɗuuɗiri ni jooni, ko fanɗi o, ko fanɗi taway wa yimɓe wa million 5. Fof no ukki nder ton nde wootere, mo ɓe no foso fasanno, ɓe no ɗaɓɓa ka ametee, ɓe no ɗaɓɓa ka jeenetee, ɓe no ɗaɓɓa ka janngetee, ɓe no onta defte, ɓe no waɗa recherche ji, fof no ukki nder ton. Ɗon anndi ɗum ɗo fof unité centrale mum on ko e état gootum woni Amérique. Joɗɗinaa ɗon, fof kadi ɓe anndi. Mbuuɗi ko transferte e nder banque ji aduna Allah on fof. Ko bee taw code o rewoya ka maɓɓe ɗon, ɓe annda o ɗo itti, o banque ɗo itti mbuuɗi ɗo no naɓude ɗa, montant on ko haa saaba kaari. Si tawi neɗɗo waawi contrôle de wano ɗum ɗo, Allah subhanahu wa taala kanko waawata ɓuri ɗum, moodi mo waawi. Enen hannde en fota e yeddondirde fii ɗum ɗo few. Al-Qadir, kanko woni hoddiroowo on. As-Sami'u, kanko woni nanoowo on. Al-Basir, kanko woni yi'oowo. Al-Aliyyu, kanko woni toowɗo, mo tawata goɗɗo alaa senngo dow makko. Al-Kabir, kanko woni mawɗo, mo tawata manngu ngu fof ko gaanin makko hattata. Wa annahu, no kanko, fawqa arshihi, mo ka senngo dow arshi makko, al-majidi, tedduki, bi zatihi, kanko e jaati makko on, himo ka arshi dow. Ɗo kadi feddeeji goo feggike ɗo. No woodi feddeeji wiiɗi wonde Allah no e nokkuuji ɗin fow. Ɓe wi, "Kana wala makana, fa in kana lahul makanu, fa kayfa kana qabla al makan?" Ɓe wi Allah woniino hari nokkuure alaa. Si tawii himo mari nokkuure ka o woni, ko honto o wonnoo ado nokkuure woodeede? Ɓee ɗoo ɓe mortii. Woɓɓe goo wi'i, "Ay huwa fi kulli makaani," Allah no e nokkeeli ɗin fow. Bi zaati, kanko e jaati makko himo e nokkeeli ɗin fow. Ɓen al hululul am. Allah no jillondiri e piiji ɗin fow. Kala ka yaaɗaa, Allah no ɗon. Kala ko yiiɗaa, ko Allah woni ɗon. Enen ɗoo fow ko en Allah. Ko hala wi'inni, "Ana Allahu wa ma fil jubba illa Allahu." O wi'i ko kanko woni Allah, ka nder dolokke makko ɗon alaa ton sinaa Allah. Goɗɗo goo wi'i, "Wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna." Wo barewo, kosewo, fow ko Allah meɗen, wo ɓay Allah no cippi e ɗin ɗon fow. La ilaha illallah. Mortagol ka finde goy naa ko metti fii. Si Allah hawrindinaali ma e sawaaba, a mortoto few. No woodi woɓɓe wi'ɓe ko al hulul wal ittihad al khas. Ɓe inni wo Allah alaa e piiji ɗin fow. Wo kono no woodi rewooɓe Allah, si ɓe hewti ko wiyetee kon darajatul yaqin, pellital, ɓe ani ɓe waɗi tafaani, ɓe gayni, ɓe lanni yoosude, ɓe munci, ɓe rewi ko rewetee kon. Hannde kadi kala ko reweteno Allah alaa ko ɓe waɗaani. Wo Allah e maɓɓe jillondiray, Allah cippoto e ɓen ɗon, ɓe jillondira tawa ko kamɓe woni Allah, ko Allah woni kamɓe. Haa ɓe waɗa misal on, ɓe inni wo no wa'i wa sa ƴetti sukkarre, a waɗi e nder kaasi ndiyam wulɗam, nde yooti ɗon. A innataa nan sukkarre nden woni ndiyam ɗen, a wi'ataa ndiyam ɗam woni sukkarre nden. No woodi e suufiyankooɓe gomɗinɓe ɗum. Ɓe woni fof ina iskil, e Allah gina faljere. Idan Allah huwa fi arshihi, istawa ala arshihi, wa huwa ba'inun min khalqihi, wa ilmuhu fi kulli makan. Allah mo ka arshi makko dow ga, arshi on ko dow ga woni. Ko ɗum wasi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko dow ga ƴawnoo ka. Si tawi no Allah no nokkeeli ɗin fof non, haa to jinaano Allah no inna mo yo yaw dow ga. O nodda on ɗum sera ɗon o inna ari ɗo min farla waktuuji ɗin e hoore maaɗa. Himo ka arshi makko, himo serti e tagoore makko nden fow. Alaa ko o jillondiri hay huunde. Ganndal makko ngal non, no e kala huunde, kala ko o tagi kon, himo anndi ko honto ɗum ɗo fewndi, wonaa o lannditaako goɗɗo. Saba malaykaaɓe o immini ko aynani mo lannditoo, himo ɓuri ɓe anndude. Ɓuri ɓe anndude. Kono mo immini ɓe tun ko kurkano en. Ko ɗum wasi Imam Malik, goɗɗo arno lanndii mo. O inni enen Imam, kayfa istawa Allahu ala al-arsh? Ɓe anndi Qur'an no wi, "Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa." O Imam Malik, honno Allah waɗiri istiwa e hoore kii danki arshi makko? Imam Malik ndaari mo haa ndarɗe juuti. O inni mo, "Al istiwa'u ma'lumun, wal kayfu majhulun, wal imanu bihi wajibun, was su'alu anhu bid'a. Akhriju anni hadha al mubtadi'a." O wi ko wiyetee istiwa, kono no anndi si ko Aarabu won, si ko Aarabuujo. Hiɗa anndi si Aarabu wi al istiwa, hiɗa anndi ko honɗum ɓe faandi. Lanndagol ko honno, o wi ɗum ɗon dagaaki, ko bid'a. Gomɗingol wonde Allah fotondiri ka danki makko, o inni o fotondiri ton. Gomɗingol ɗum no waɗɗii. Lanndagol ɗum, gasta, ɗum ɗon tawa ka Allah kan ɗum yaata toon few. Ɗo kadi, hay karamokooɓe salaf ɓen ɓe yeddondiri ka cippagol Allah subhanahu wa ta'ala tataɓal sakkitingal ngal e jemma on, o ara haa ka asama aduna ɗo, fonta junngo makko on, ina ko mbo torto mi okkorano. Ɓe inni wo, yalli hal yakhlu al arshu minhu? Yalli jooni so cippike haray ka arshi makko toon hay huunde alaa toon, ɓay o cippike. Ɗum ɗo fof ko ukkagol e haalaaji ɗi duwaaka ukkeede. Allah wi cippoto, pellet o cippoto. Ko pellet ɗi nano cipporten nan o cipporta. Ko pellet kala no si, no miijorɗaa wonde ko noon Allah cipporta, anndu nano. Naam. O wi, wa huwa, kanko, fi kulli makani bi ilmi, mo e nokku kala e ganndal makko ngal. Khalaqal insana, o tagi neɗɗo on. Wa ya'lam, himo anndi kanko Allah, ma tuwaswisu bihi nafsuhu, ko neɗɗo on, ko wonki mum kin son wonsinta ɗum ko. Say neɗɗo tun e wonki mum e miijide ko ene mi waɗu kay mi accu ɗo. Ay, yandi. Kanko tun e wonki makko, ara goɗɗo ana jooɗi. Ko no miijitaade ɗo? Aɗen fiyansaye tun woni. Aɗen fiyansaye tun woni, ara mo eɓɓa ɗo, ene yo mi yahan o kay mi accu ɗo. Tuwaswisu bihi nafsuhu. Allah ino anndi no humpiti ɗum, kanko. Wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. Ko kanko ɓuri ɓattaare Allah, kanko ɓuri ɓattaare neɗɗo on e di ngol wiyete hablul warid. Hablul warid, warid. Honno woni warid? Ɓe wi warid, woɓɓe no wi ko ngol ɗaɗol kaɓɓungol ɗo. Woɓɓe wi ko wiyete warid, ko ɗaɗol goo no nder ga, ɗo. Ɓe inni toon tigi hirsay, ko qat'ul al-hulquma wal warid wal wadajayni. Sa hirsay kirse ɗen hara timmay, ko ittugol ngol loko ƴerewol ɗo, poorewol ɗo, hein? Ngol ɗo, e mari ɗiɗi ko ɗuma foofaangooji ɗin ɗo ɗiɗi, naɓayɗi foofaango. Woɓɓe inni warid, ngol ɗon naɓata ndiyan ɗan. Ko ɗii ɗo nayi taƴetee, hara kirse ɗen timmi. Hulqumu o, e warid o, e mariiji ɗin ma wadajuuji ɗin ɗiɗi. Almuhim, ko ɗaɗi dow jeyaaɗi ka daande ɗo, Allah no ɓatti neɗɗo on ɓuri ngol ɗaɗol ɗon. Wa ma tasqutu, yanataa min waraqatin kaakol, ngol tettoo ngol futta, illa ya'lamuha, sina haran Allah no anndi fii ngol kaakol, ko honno ngol tagiranoo, ko gila honde ngol jebi ɗon, ko honno ngol yooriri, ko honno ngol tettiri, odde ka ngol tetta ɗon, ngol wiira ɗon haa ngol futta. Ɗum ɗon fof koye ganndal makko woni. Himo anndi ɗum ɗon fof, naa goɗɗo yettoo mo. Wala habbatin, wonaa abbere kadi futtata, fi zulumatil ardi, e nder niɓe leydi ndin, sa sanki, a bugike abbere nden. A reni, a ombitii toon, a emmike, a yayni, he, aɗa yo dawoyta colli ɗin, ɗuman no ndenndi ndin. Nden abbere wonde ka nder leydi toon, Allah no humpiti fii mayre. Ko honno nde waaloree, nde hippoyno ka, nde ajjitino ka, nde mbelnduno ka, ko honno nde gerduno. Wala ratbin, wonaa ko hecciɗi, kaakol keccol, wala yabisin, wonaa kaakol yorngol tettotoo, illa fi kitabin, so wonaa ɗum fof no e nder deftere, no winndaa mubinin, no ɓanngi. Ɗum fof Allah no winndi ɗum ɗon fof, ngol kaakol o tettoyto ñalaande kaari, futta nokku kaari, ko woni fof no winndaa. Alal arshi stawa, ka hoore arshi makko o fotondiri toon. Ɓuri ɗuuɗude e ashariyankooɓe ɓe jaɓaa wi'ugol ɗo o fotondiri, ɓe inni ko istawla, o hetti. Hari goɗɗo no jatti mo. Arabu konngol ɗum ɓe jogii istawla, ɓe jogii istawa. Istawa ko argol waalo ka danki mum e misal. Kono Allah kanko ko honno o gerɗi toon, on anndaa. Kono noon ko wiyetee ko istiwa'u, ko argol fotondira e danki muɗum, waɗa ko danki kin waɗanaa kon. Kono Allah kanko ko honno o gerdi ɗum, en anndaa few. En anndaa ɗum few. Kono noon na istila hettugol, wasi tawi hari goɗɗo no jogino o gerti e makko haa jooni o woni e commande makko. Wonaa noon. Wa alal mulki ihtawa, e laamu ngun kadi o huɓindike laamu ngun fow, o fow woni e kun fen hoore makko. Wa lahul asmaul husna, imo jogii inɗe moƴƴe. Wa sifatil ula, e sifaaji toowuɗi, lam yazal, o seeraali, bi jami'i sifatihi, e denndanangal sifaaji makko ɗin, wa asma'ihi, e inɗe makko ɗen. O sertaali e ɗum, himo wondi e inɗe makko ɗen, e sifaaji makko ɗin, gila ko anndaaka ka fuɗɗi. Wonaa nde ma yaw haa nokku goo, sifa goo artoy e makko, wano enen wa'eten non. Yaha haa nokku goo inne e, anndi jooni wo ko okkoowo, hari o okkataa. Kono jooni mo okka. Ma yaha haa nokku goo inna e, anndi kaari rawni, hari ko ɓaleejo. Ɓe, as-sifatu tari'a. Kanko naa non, sifaaji makko ɗin, e innde makko ɗen, ɓay kanko alaa ka fuɗɗi, ɗum ɗon kadi alaa ka fuɗɗi. Himo wondunoo e muɗum, gila ka en annda, gila abadal abidin. Taala, o toowi, o senike, o laaɓi, an takuna sifatuhu, nde sifaaji makko ɗin wonata, makhluqatan, ko tagaaɗi. Wa asma'uhu, innde makko ɗen wona, muhdasatan, ko sincaaɗe, ko fuɗɗaaɗe. Ɗum o toowi ɗum. Sabu na si tawi o woni kanko alaa ka o fuɗɗi, tawi jooni sifaaji makko ɗin ko e laawol ɗi hewtitoyii mo. Hari naa non o way kono jooni o wayitii nii. Haray kala ko waylotoo ko ko tagaa. Kala ko tawata ɗum hari naa ni way kono wontiroyii nii. Anndu iwtoyay ɗum ɗon kadi wontiroya nii. Ñannde goo taway alaa. Kala ko jogii tagallum, ɗum ɗo ñannde goo, haray no mari ka fuɗɗi, ñannde goo haray alaa, haray woodaaka. Kallama Muusa bi kalamihi alladhi huwa sifatu dhatihi. O yewtidi e annabi Muusa haala. Kan haala ɗon ko kan, ko sifa jaati makko on tigi, tigi, tigi. Yani, lam yazal mutakalliman min azaliyatihi. Gila azal makko on ko o wowlayɗo, ko kan haala ka o wowlaynoo, ka o yewtidunoo e ɓe, ko tagore makko nden fof, ko kan haala kadi o yewtidi e annabi Muusa. Wala khalqun min khalqihi, haala makko kan wonaa tagu e tagore makko nden. Wano woɓɓe goo yaari wonde Allah o sifortaake wonde e haala makko kan ko ɓooyuka. Fii honɗum? Nde o yewtidi e annabi Muusa, ɗum ko gaanin ɗo, hari ko Allah nun law. Jooni kan haala ko yewti e Muusa kan ɗon ko sincaaka, ko fuɗɗaaka. La ilaha illallah. Bal woɓɓe inni, na Allah e makko woni ko yewtunoo, ko kanko e leggal ngal yewtunoo. Allah yewtataa e goɗɗo. Ɓe inni ene, ko leggal ngal innata, "Innani ana Allahu la ilaha illa ana. Inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddasi tuwa." Leggal no suusi wowlugol ɗum. O wi'i, "Wa tajalla lil jabali," Allah feeñani fello ngon. Saanga Muusa faalano yiide Allah. Honno o wi'no? Qala rabbi arini anzur ilayka. Qala lan tarani walakin unzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. O feeñani fello ngon, fa sara dakkan, ngo woni muncitiingo, min jalali, sabu manngu Allah ngu. Wa anna alqur'ana, tabiti wonde alqur'ana on, kalamullahi, ko daalol Allah. Laysa bi makhluqin, wonaa ko tagaa dey, fa yabiida, saka lannoya, rappa, hiɗɗa. Wala sifatan, wonaa kadi sifa, li makhluqin, wonande ko tagaa, fa yanfada, saka lannoya ñande goo. Sabu na kala ko tagaa, ko jiwɗi wo, ko moƴƴi wo ñande goo hiɗɗay. O wi noon Alqur'aana ko haala Allah, daalol Allah de, wonaa ko tagaa de. Ɓe nganndi o masala ɗo kadi. O ɗo naɓuno karamokooɓe buy. Karamokooɓe buy fewndo Ma'muunu en, e lontinooɓe goo, ɓe créino o ɗo masala, ɓaawo hari ɗum anndaaka. Ɓe inni ene Alqur'aana ko ko tagaa, ka alaa ko tagaa. Nelaaɗo wono haa o faati. Sahaaba ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, ɓe fof kam ɓe faati. On ɗon jilɓayee wowlaaka. Ɓe gomɗini Alqur'aana ko daalol Allah. Woɓɓe coke cokoni to ini ene Alqur'aana. Ko tagaa, kana ko tagaa. Karamokooɓe ɓen waɗi pecce ɗiɗi. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e joomiraaɓe gannde hulooɓe Allah ɓen, ɓe inni Alqur'aana wonaa ko tagaa de, ko daalol Allah. Ɓay ko Allah daali, daalol makko ngol wonaa ko tagaa, ɓay kanko naa o tagaaɗo. Woɓɓe inni o Alqur'aana ko ko tagaa, ɓay hari alaano law. Alaano law e juuɗe meɗen ɗo, kono no law ɗum ka Lawhil Mahfuz. No law ka ganndal Allah. Tawi ɗum aroyi woni fitina wi moolanaaki Allah. Laamu ngun dari bambani konngol wi'uɓe Alqur'aana ko tagaa ɗum. Ɗon anndi kala ka laamu bambi. Mo bambitiroy ngoyaten gorawe ɗi sonja. Imam Ahmad en rahimahullah, ɓe tawa on bara. Kamɓe wiiɓe Alqur'aana naa ko tagaa ɗum fop, ɓe naada siirete. Fop ɓe sokoya. Laamu ngun wi kala mo men nandonoyi hano Alqur'aana wonaa ko tagaa. O wiyay woɓɓe goo, hara ɓe anndi ka ɓernde maɓɓe, hiɓe gomɗini, ɓe fiɓi wonde Alqur'aana naa ko tagaa. Kono fii kulol lette ɗen, hino gendarme ari, béret rouge ari, kaso udditaama, hino ko piggal hiraande coƴƴa. Ɓe no Alqur'aana ko ko tagaa. Hino ɓe daɗira. Ko ɗo men no imaanu no ɓurda. Amma Imam Ahmad en e waɓe no ɓe wayi, ɓe inni daande tette buge. Alqur'aana ko daalol Allah, wonaa ko tagaa few. Waɗee ko faala ɗo wo. Ɓe soki mo, ɓe pii mo, ɓe letti mo. Kono ka kaso ɗon, ko ɗon taalibaaɓe ɓen araynoo ka fineterji. Ko ɗon fayda deftere makko nde, Al Musnad, fayda nde fof ko ɗon o waɗi nde imla ɓe winndi. Haddathana fulan. Kamɓe naa wi'ugol ko ɗerol honngol wonɗen e muuɗum. Laarane en ɗo, ko page 58. Awa, ko honno janngiɗon ɗo? Kamɓe naa noon. Allah okkuno ɓe ko'e. Ko no wayi tun wa ordinateur, ko ya ñoƴƴi tun bouton. Far, haddathana fulan, qala haddathana fulan, qala haddathana fulan. An Rasulullah sallam annahu qala kaza, kaza, kaza. Ɓe winda. Ɓe gerde makko, ɓe yaltina mo kadi, ɓe adda ɓe ya karamokooɓe, wi'uɓe Alqur'aan no taga, yani karamokooɓe laamu ngun, ɓe joɗɗindina, ɓe waɗa débat. Si ɓe waɗi débat tun, o fuɗɗo ɓe foolde tun, ɓe ayna, "He, ay o ko banndiyagal woni waɗde. Hey, natte mo ka kaso." Ɓe ƴetta mo kadi, ɓe natte ka kaso. Ko e nder ɗum, Allah addoyi yolɗen nden, ɓe tawa ñande goo, tigi on o heɓi hujja e hoore maɓɓe. Tawi ɗo haala alaa, ɓe inni, "Ee, tigi tigi on ɗo. Ene, onon karamoko ñamo ñama ɗo. Onon ɗo karamoko on no suratu Yaasin. Ko woni ɗon ko ngoppunaa goonga. Ko o woni ɗo ko, ko ɗum woni goonga. Alqur'aana wonaa ko taga." On tumaati, tawi lanɗo on sanji, Allah waɗi lanɗo arɗo on, tawi ko ɗum ɗon o, tawi ko goonga o woni e jingande. On tumaati yimɓe goonga ɓen kamɓe kadi ɓe heɓi ka ɓe ɓantoo. Ko masala ɗum, enen alhamdulillahi, ɗum ɗin problème ji araali ka meɗen ga. En alaa yeddunde wonde Alqur'aana ko tagaa ɗum, maanaa tagaa ɗum. En jogii problème ji goɗɗi goo, kono naa on ɗon masala. Alhamdulillahi rabbil alamin, torki Allah subhanahu wa taala, yo Allah hawrin en e sawaaba. Yo Allah faamin en diina men kam faamaama e selluɗo, yo addu en kadi golle tigol. Yo jaɓ en golle ɗen ko wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil amin. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.